Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi windande men hande. No wino on noon o dum fof ko mabɓaɗo jangde men nde ma mbatten haqqille moƴƴi no mbawa nanda ko kalanmi ko. Hanki on kollanoma baa o holno masirta safa e masde. Joni garten hen seeɗa ekko sen gayni jokken jangde inchallahu taala. Joni guitten allal ngal ɗo ene wayno joni mi winoma seɗa masa mbatta ko ay ba o nani mbiya ba mbiya goo, ba mbiya ɗiɗi, ay ba mbiya tati, ay ba mbiya nayi, ay ba mbiya joyi. Holko saabi woni joyi? Masde ɗe ko joyi kadi mbatta kadi ba goɗɗo. Ay ba nani, ay ba kadi nani, ay kadi ba nani, ay kadi ba kadi goɗɗo nani, ay ba nani, ay woni joyi. Ko ɗo ba masete. Joni noon soɗa masa ba o nde wonno ko a jangunoɗa mbaɗa ɗo a masgal wadde mbiya ba kasi ko jangate e ba a gayni ɗo noon jiɗɗa ko fodde mbaɗani sada holanoma ko ɗiɗi poɗirta wadde mbiya ba gasi ko jangate e ba a gayni ba so gotel waɗi hoto fod ɗiɗi pooɗa. Ay ɗo noon ko i woni hen gotel mbiɗa bi, ay mbiɗa bi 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 nde wonna a foɗani ɗo noon ka poɗɗo mbaɗɗa ko ɗiɗi mbiɗa bi, ay bi a foɗi wona way ko jangate e bi a gayni hankadi a gayni bi e bi ɗo mbaɗɗa ɗo ko e goto mbiɗa be kasi ko jangate e be mo foɗani a gayni ɗo noon gara pooɗa mbiya be, aya foɗi be a gayni be be gotel foɗani ɗiɗi gara pooɗa mbiya be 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 mi anda mi gayni be e be ɗo noon ko o mammi hen wadde mbiyammi miya bo gasi ko bo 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 ɗo noon komi pooɗo ɗiɗi mbaɗanmi bo, ay bo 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 kasi ɗo noon ko goto mammi ɗo mbimi bo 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 nde wonnami foɗani ɗo noon komi pooɗowo ɗiɗi mbaɗanmi ay goto nani ɓeyda goɗɗo ɗiɗi wona bo bo kasi ɗo joni mi gayni ba masirteɗo yeeso o koni ba masirte yeeso wadde mbiya ba ba mbiya bi bi mbiya be be mbiya bo bo mbiya bu mbiya bu yon gara mbaɗani mom tan gelɗo ɓay ɓay ɓayde momtima momta kadi oɗo momtaɗo
momtaɗo momta ɗum ɗo momta ɗum ɗo gasi joni noon somi namdama ɗo waɗanama ni ha ɗo mi andi han kadi ɗo han kadi ko ɗo kimmi mi metti windi noon e ko ɗo kimmi ba e ba gasi mi sirti ba e ba ɗo kadi mi waɗani mi serno ɗo ko ɗo kimmi bi e bi ɗa ko ba e ba kimmi ɗo kimmi ko bi e bi mi wona jangirde noon mi wasa heñade mi wiya ba mi winda ba mi wiya ba mi winda ba mi winda ba mbeɗa winda mbeɗa janga mbeɗa winda mbeɗa janga nde gaynan mi ñalawma o tawa ko mi andi hankadi no ba e ba windirte so gasi mi ƴetta bi e bi mbeɗa janga bi e bi hami anda ɗo mi wawi bi e bi gasi so mi andi mi ɗiggini noon nde mi fuɗɗo ragande ɗo mi fuɗɗo arde ɗo henna kadi mi serna ɗo mi anda poɗɗo mi foɗani mi wiya be mone jangude be hami anda ɗo kam mi ɗiggini mi winda noon be mbeɗa janga mbeɗa winda so mi gayni jango min noon mi refto mi wiya ba so mi ɗiggini ɗon mi wiya kadi bi mi ɗiggini ɓenna be ha ɗo ɗigga mi anda mi ɗiggini ne moƴƴi noon mi fuɗɗo noon arde kadi ɗo fuɗɗo arde ɗo ayi kadi mi serna ɗo mi anda ko bo foɗani bo ene foɗi mi janga ha ɗigga mi winda bo so ɗiggi noon mi abbo caggal mi refto kadi mi wiya ba mi ɗiggini mi wiya bi mi ɗiggini mi aray be mi wawi mi aray bo hankkadi noon mi andi ɗon ɗiggi mi fuɗɗo arande ɗo gasi mi serna ɗo kadi mi anda bu hankkadi mi andi mi wawi alluwal ngal ɗo mi sirti e majjere ba masiraɗo yeeso ɗo ba masiraɗo yeeso woni ɗo hoto haqqille ma woɗɗoy ɗo so ɗiggi andu a sirti e majjere ba masiraɗo yeeso ko ɗum wiya masira yeeso ko masde ɗe ko yeeso ɗe keedi ma jango e masde ɗe garta ɗe bencito ɗe gonta ɗe gado ɗo ko yeeso ɗe keedi kanje masde tan natata hen ala ko mbawɗa windude tawɗe ɗo masɗe joyi natani hen a i e o u ɗeɗo joyi masirte kala ko masete ɗum noon ɗeɗo joyi haqqille ma e yo anduɗe famaɗe no moƴƴi ala alkulal ngal masata tawɗe natani hen kadi mi yima noon saɗa masa alkulal waɗɗum joyi ha gayna pawa hen masɗe ɗe nata hen ɗo kadi kaɗen ɗo hade men jiiɓoyade beele Allah walla en garowo so ari taw ene foftina en ɗo joni jimmi tan ko ha pamon ɗo no moƴƴi gandon gandon bi gandon be gandon bo gandon bu on jangi ɗum ɗo ko ekko bindol gonɗa e wadde ko jangunɗa ko ekko bindol mum gonɗa e wadde hankkadi noon
aɗa ekkito bindol no windirte. Heewɓe ne mbaawi janngude kono mbaawa windude. Heewɓe ne mbaawi janngude kono mbaawa windude. Ɗum saabi waɗa ekko bindol. Aɗa ekkito aɗa jannga mbiya ba, binda ba. Baa, binda baa. Mbiya bi, binda bi. Mbiya bii, binda bii. Mbiya be, binda be. Mbiya bee, binda bee. Mbiya bo, binda bo. Mbiya boo, binda boo. Mbiya bu, binda bu. Mbiya buu, binda buu. Ɗum ekko tan so tawi maɓɓogo samoroyi jangde nde ɓura foftinde on tawa kadi on paami ekko ngo ko janginta ko saɗani. Ekko ngo saɗi. Ekko ngo so ekkiti tan hakkunde gootal a faami tan gootal ngal gasi keddiɗe fof hankadi ko yeɓande tan. Kono noon so tawi no a waɗa no mbiɗani noon a waɗi no mbiɗa ni an tan gooto e hoore ma wadde jangde lelat allol ma nan ɗon hoto heño hoto heppu janngo ɗum mbaawa ɗum. Ɗum ɗo sa wawi ɗum ene windanma defte kewɗe. Kono mo anda noon anda i bolle puyɗe. Ba, ba, bi, bi, be, be, bo, bo, bu, bu. Baɗo o tampata jangede ɗum ɗo. Baɗo ko tampata jangede anda. Sa anduno ɗo woni siru jangde nde. Kala jangowo mo wawa limto wawa hijjo hoto tampini hoore ma limto hijjo tan toppirɗa ha mbawa. Wawde noon wata wiide ba, ba, bi, bi, be, be, bo, bo, bu, bu. Ala woni wawde ko so tawi alluwa ngal ala ɗon aɗa wawi windude ɗum sabu wonno kako bindata ko ma ara hen. Eɗo joni sa wiya windu baaba a jangi baa e ba wadde ma wawa windude baaba. Sa wiya windu joni boobo ene yalta hen. Sa wiya windu buubu ene yalta hen. Sa wiya windu buuba ene yalta hen. E geɗe goɗɗe ha keewi jaltoje hen. Kono mo anda noon sikka tan wiide ba, ba, bi, bi, be, be, bo, bo, bu, bu. So ñalta wulla tan wulla. Ala jangde ko teskuye mbiyeɗa ko janguɗa hen famɗi hen heewi hen yo ɗiggu. Ko diggude nde sa hay sa findinama jamma ya windu ba a windat ba. Kako woni ba mbiya ko ba e a ndinde wona ba. Ko woni ba mbiya ko ba e a woni ba. Ko woni bi mbiya ko bo e i ndendemi wona bi. Bo e i mbiya bi. Bo e mbiya be. Be bo e mbiya be. Bo e o mbiya bo. Bo e o mbiya bo. Bo e u mbiya bu. Bo e u wona bu. Adan nde ɓe jangata nde min mbiyaɗa ko min mbi be be. So aɗa wi a ɗon min mbiya bo e a ba. Bo e i bi. Bo e be. Bo e o bo. Bo e u bu. Bo a ba. Bo i bi. Bo e be. Bo o bo. Bo o bu. Ko nim jangir aɗa ko nim jangirno. Caggal noon mbatti wiide wiye a ba ɓa caada non kam jangirta ko b b c d k m nim jangirta ɗon b b c d k l nim jangirno. Ɓe gati mbi yo watta wiide a ba ɓa caada min mbimi wotum an kam andu tan holno ba windirte. Andu holno ba windirte. Andu bi e bi. Andu be e be. Andu bo e bo. Andu bu e bu. Hankadi ko jangete ko e ba to bange yarudum yeeso a gayni ɗo kadi ɗo ɗiggi a gasni ɗo. Heddo noon to ari jango ƴetten alkulal ngal wencitte. Ay joni ho wencirte batta ko ni ay ɗo momtata momta ngel ɗo momta oɗo momta oɗo momta oɗo ay momta oɗo ay momta wonno ene yawi gartiren hade jibade
gaccitiren kadi ha ngare non ton are ton ton faamu yo hay waddo hu kadi jibo on ton mi ande mon ton gaccita kadi ani jo kaari no kadi hade hade be bujjade kaari no kadi mabbugo arti kaari non kadi jango inshallah kadi ngare kadi yeso won so aldi inshallah taala gaccat